Bismillahi rahmani rahim. Banndiraaɓe, caggal nde njettuɗen Allah, juulɗen e Rasul sallallahu alayhi wa sallam, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on njaafnaama kadi e lewru koorka teddundu njaltuɗen ndu. Kono ko wiyde muujiba jonnde nde, presque maire de Labgal gasni ɗum. Renndini ɗo aynaaɓe lesdi Sénégal. Kala gaynaako gonɗo ɗo, min njii ɗum, en mbaawaa limde noon pelle ɗe, kono kanje fof e kuuɓal ɗe ngari. Kala heen mbo on njiyaani ɗo, nelaaɗo mum nan ɗo jooɗi. Ɗum noon, hay ɓe ngonaani e pelle kadi nan ɗo, ɓe ngannduɗaa ko liggotooɓe e ngaynaaka nan ɗo njooɗi. Nde tawnoo noddaango ngo, jeyi ngo ko président, sabu mi meeɗaa noddude aynaaɓe tawa wonaa e innde président. Donc, kala ko mboɗo waɗa, njiiɗon mbaɗmi ɗum laabi ɗiɗi e tati, tawat ene weli président Macky Sall, so welaani ɗum tan mi woppat. Waɗde, banndiraaɓe aynaaɓe, nootogol ngol ko adii, on njettaama, on njaarnaama e ɗum ɗoon. Jonnde nde, ruttude teddungal président Macky Sall. So a wii ruttude teddungal noon, tawat neɗɗo o ko baɗanɗo ma teddungal. Goonga, enen 2019, en ndutti président teddungal, sabu en ndenndadini kono wona 613 ngaari. Pawɗen ɗum e juuɗe Ablaye Daouda Diallo, fawi ɗum e juuɗe président Macky Sall, njoɓɗen caution mum de élection 2019. Kono yonaani, sabu président Macky Sall won ko waɗani aynaaɓe, wonto tawnoo ngaynaaka, wonto nawi aynaaɓe, wonto tawnoo gaynaaka, wonto nawi gaynaaka. Ɗo gaynaaka ƴeewatenoo hanki ɗo, e ɗo ƴeewatee hannde ɗo jiidaa. Kono ko saabii ɗum kadi ko ndillen e ko faa ko. Sabu dillude nde woni, ɓe mbiyata so tawii rawaandu ŋuuraani, ŋataani, tan laaci muɗum yaɓɓete. Hay gooto ɓuraa aynaaɓe électorat e nder leydi ndi. Hay gooto kadi ɓuraaɓe fiɓaade, hay gooto ɓuraaɓe kadi yiɗde président Macky Sall. So a ƴeewi kala résultat jaltuɗo ɗo, so a ruttiima ɗo mbo immi ɗo, tawat ko aynaaɓe ɓuri ɗoon heewde. Résultat moƴƴuɗo, ɓurɗo moƴƴude o immortoo ko e aynaaɓe. Hay kartal selataa. Waɗde eɗen poti dillude, njiyeɗen, tineɗen, naneɗen. Ko ɗum woni ko saabii ko eɗen poti hollirde koye men, eɗen poti hollirde doole men. So wiyaama aynaaɓe noon, yimɓe ɓe fof hakkillaaji maɓɓe kappat e leñol ngol. Kono noon tuubakooɓe ne ngayna, safalɓe ne ngayna, jolfuɓe ne ngayna, seereraaɓe ne ngayna, njaaguuji ne ngayna, kala leñol ngol miijiɗaa ena ayna. Kono noon, banndiraaɓe, so wonno jumaa noon, imaam o ko pullo wonata. Ɗum noon, alaa kulli haal, ndaraɗen, ndadaɗen. Ko ɗum saabi mbiɗen eɗen ndutta président Macky Sall teddungal, ɗoon ɗo darani aynaaɓe, ɗoon ɗo ittani gaynaaka geɗal, sabu ko ɓooyaani tan, en kaalaani Ranch Dolli, en kaalaani forage uji pastoraux, en kaalaani piste aji production, en kaalaani parc aji de vaccination, en kaalaani vétérinaire uji, docteur-eeɓe safrooɓe jawdi ƴettaaɓe e laamu mum. Ɗum ɗoon fof, so en tegii ɗum ɗo ko ɓooyaani tan, wona mawnam Ismaïla nan caggal am, e kaalde pelle he, o haali yo laabi mbaɗe ngam hakkunde aynaaɓe e remooɓe jam wona ɗoon, jam duumiiɗo, sabu kamɓe njiidi yumma e baaba. Ɗum won ko président haali heen, te oɗon nganndi ay, pelle aynaaɓe ɗe won ko poti liggaade heen ngam ngesa woppana lappol gaynaako o ɗo rewi, gaynaako o ne reena jawdi mum waasa bonnude ngesa janan, mbele jam ina dañoo, sabu ina heewi caɗeele gonɗe heen. Ɗum ɗoon tan ina yona teddungal. Haala haalaani Ranch Dolli, haala haalaani journée nationale de l'élevage. Ngannduɗaa aynaaɓe tan njogii ñalawma no wooruno, président woppa golle mum, woppa haajuuji mum, ara jooɗo huccito e men gila 8 heures subaka haa 18 heures kiikiiɗe, omo en heɗi, eɗen kaala ngojaaji men e caɗeele meɗen, o rutto, o jaabo en, o ƴetta heen mesure. Ɗum ɗo tan ina yona ruttude teddungal, ko ɗum woni saabi noddaangal ngal. Paamon noon, ina waawi wiyeede initiative o ko Aliou Dembourou, ina waawi wiyeede convergence des éleveurs, kono paame wonaa miin o, wonaa convergence, ko onon banndiraaɓe ɓe, ko onon pelle ɗe, ko onon aynaaɓe Sénégal njeyi, sabu chaque département miɗen njiɗi ko famɗi famɗi 30 neɗɗo immoo toon. Ɗo ɗum waɗatee ɗo noon ina faaɗi, kono noon ma ɗum yaaññe haa hay boowal ngal waɗe basuuji e écran géant uji ngam waawa ƴettude ko famɗi famɗi hedde 5000 neɗɗo. Tawa département fof ina yiya heen hoore mum. Tawa kala commune mbo njiiɗa e Sénégal aussi ñande heen neɗɗo mum ene immoo toon. So hooti kadi waawa haalande yimɓe ɓe muujiba ngo caggal weltinde nde e teddinde nde, ko mbaɗen kartal gootal. 31 juillet. Kala gaynaaka so naati e urne yo waɗ toon hoore puccu e Benno Bokk Yaakaar. Président daña majorité Assemblée nationale, ko yiɗi waɗde ko e leydi ndi o waɗa ɗum tawa caɗeele ngalaa heen. Ko ɗum ɗo woni kala ko njiiɗon, ngamri ndi e piiri ndi e poɓɓugol ngol fof ko yummum jombaaji. Fof ko majorité o yo mbo heɓe le 22 mai woni journée mo ngannduɗaa ko ndeen waɗetee, mamin ngartu heen e jolfe so Allah jaɓi. Le 22 mai, Grand Théâtre, président Macky Sall ene waɗee toon, ene teddinee toon e yeeso aynaaɓe Sénégal fof. Noon njiɗɗen ɗum ɓe tawe, kadi hay gooto heedaaka heen. Fof ngoni yeeso, ngoni hoore, ngoni caggal. Ko waɗetee ko ko ngon jeyi. So président Macky Sall homo teddinee noon, homo ruttee teddungal, hol teddinirteeɗo ñalawma o? Teddinirtee mbo ko Ablaye Daouda Diallo woni parrain o. Hol marraine o? Madame Mariam Faye Sall. Sabu convergence des éleveurs walla aynaaɓe Sénégal kala nde ngimmi ɗo heɓe njaha journée nationale de l'élevage. Min de mi tinaani ko keɓatmi ko mi addana on ɗum. Aynaaɓe waɗata heen mbuuɗu mum tan ko président Macky Sall, so ɗimmati ko Ablaye Daouda Diallo. Farba Ngom ene heɗi ko kaalanmi ko, ene anndi kadi ko noon woodi. Weeɗata min matériel sonorisation ngaji jahooji ɗi toon ko Madame Mariam Faye Sall. Kala nde journée o immi, kala bagage mbo jogii ndiyam e geɗe, o ittat ɗum, o waɗa ɗum e disposition meɗen. Waɗde noon, so en mbaɗi ñalawma poɗɗo noon, mba dañat yummiraaɗo, mba daña baabiraaɗo. Baabiraaɗo o ko Ablaye Daouda, yummiraaɗo o ko Madame Mariam Faye. Banndiraaɓe, ko ɗum ɗo woni ñalawma kaɗen.